Eyi. Haaldata e ma ko Aliou Sall, ɓinngel leydi. Gooto e yewtooɓe e haalirde Agnam. Eyi, hannde eɗen hawri e lewru 18, 18 lewru ɗiɗaɓuru, hitaande 2017. Eɗen ɗo e Agnam Yeroyaaɓe ngam faandaare udditde duɗal ngal ngannduɗaa ko duɗal Pulaar, inniraangal Katante Leñol, ngal o waɗi junngo makko no haanirta ni. E hol tigi konnguɗi ma ɗi kuccinta e renndo ngo, caggal nde kaalɗaa innde ma? Mi salmitimaama ma ɓinngel am Aliou Sall, ɓinngel leydi. Min mbiyetee-mi ko Houleye Demba Ba, ko ɗo e Agnam Yeroyaaɓe njibinaa-mi, ko ɗo mawnumi. Caggal yettude Allah e Nelaaɗo mum e juulde Muhammadu, min njetti Allah, min njetti sagataaɓe Agnam Yeroyaaɓe. Sibu duɗal ngal ko duɗal yarlitaare, ko duɗal yarlitaare, ko duɗal ngal sukaaɓe amen liggi doole mumen, ngaddi mbaɗi ngal ɗo e Agnam Yeroyaaɓe. Noon ko yettere Allah wiyetee. Ko mawɗum, yettoore woodani Allah. Minen hannde min njogii welamma, ko haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. So tawii wiyaama Agnam Yeroyaaɓe hannde duɗal ne udditee heen, ɗum ɗoon ko welamma. Sibu hay mo yiyaani fowru nanii ŋuuñaali mum. Moni fof ena nana Katante Leñol, wonande mo yiyaani ne nanii mo. Ko suka daraniiɗo ƴiiƴam makko, ko suka daraniiɗo ngenndi makko, ko suka daraniiɗo wuro makko. Tigi, hol wasiyaaji njogiɗaa feewde e renndo ngo, haa teeŋti e janngooɓe e ngal ɗo duɗal? Wasiyaaji njogiimi e renndo ngo, ko neɗɗo yo anndu hoore mum, reena ndimaagu mum, jannga ɗemngal mum. E feewde kadi e gure ɗe ngannduɗaa ko catiiɗe baawɗe ƴettude e nguɗo yeru ngam mbaawa egginde ɗum e nokkuuji mumen, ngam waawa saraade e nder leñol fulɓe mbaadi pulal. Wallahi, gure ɗe mbeɗa wasoo ɗumen. Gure ɗe mbeɗa wasoo ɗumen. Kala hannde dañɗo, yo himmiran wuro mum daña duɗal. Ɗemngal ngal janngee, ngal winndee. So ngal janngaaka, ngal winndaaka, hay dara ngal naftaani. Te ɗemngal ngal e ngal janngoo, e ngal winndoo. Pulaar ko ɗemngal no ɗemɗe winndere ɗe fof. Kala dañɗo hannde yo dar, yo uddit duɗal Pulaar e ngenndi mum. Mo dañaani ne kay yo jaran ɗum waɗde paas, liigoyo, jannga ɗemngal ngal. Sibu ko janngude tan woni nafoore. Minen noon sukaaɓe Agnam Yeroyaaɓe hannde, wuro Agnam Yeroyaaɓe, min njogii welamma haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Emin mbiya kadi, emin mbasoo ɓesnguuli ɗi, so ngal udditaama, yo ɓe njanngu, yo ɓe mbinndu, ko jaŋde tan nafata. Sibu hannde ne hersinoo ɓiɗɗo Agnam Yeroyaajonaajo fotte holle kulal, alkulal Pulaar, wiya ngal mi anndaa e mum. Ɗum ko gacce amen. Kono wonaa gacce Katante Leñol. Katante janngi, janngini min. Ko mawɗum noon, yettoore woodani Allah. Ni noon, min mbiya tan, kala mbiyoowo mbiimi, yo tinno e ɗemngal ngal, sibu e ngal heewi nafoore. Eyi, Allah jaaraama, a jaaraama Aliou Sall. Jaaraama. Eyi, ka moƴƴi. Bisimilla mon noon. Nda.